Yoreu gengar ko ngona fiisaare lego ma mau dibuka ko harga min ko daali be ja non ando holko gadata ken en tinde kadi ko fate lamu jukati le ay minen min mettam faada metta kay min ɓurama doole min mbaɗama dokandoyim en saba han alaɗo guesa woni de ko ɓiɗɗo amen wara alaɗo guesa woni alaɗo bañi adama yi han guesa min ɓurama doole ɓiɗɗo amen wara joni min ƴeyat beele état o ma wallu amen si état o wallani en minen rewɓe ɓe cuuloñ koye kala komin mbawi e aduna min toro Allah ala komin mbawi kono ma min toro Allah minen min kapto ala komin mbawi noon kono ma min ƴetto ma min jaggadir minen fof min ƴetto saabu ɓiɗɗo amen wara a bolle sandarma homo dari joom saare homo dari sandarma aranno walla joom saare jaggal neɗɗo waɗa ɗum nder suudu daro damal mum wota e goto nas noddo laamu mbo ara mbo ƴetta ɗum mbo nab haala heddo yo to si wona sandarma daro joom saare daro yo ɓiɗɗo amen warama doole amen kelama kala komin mbawi ma min etta komin mbawa ma min ƴeew baaw ma min tora Allah min gondide yo état o andu ko Allah min gonde kam yo wallu amen walla min balla koye amen kala ko Allah wawni neɗɗo yo wa siko doole ma siko gandal ma siko birnini ma yo birnatini ma yo neɗɗo wa min daali kala ko gandumi eko miijimi eko mbawmi mami etta siko doole siko gandal siko birnini eyyi yo état o dara walla amen famin ganda kay mettama ko ɓiɗɗo amen o waɗa ko min goyi o ƴeewa kanko ko yettini konngol bandiraɓe pare ngel jog ligguey inde mi salmini mboɗen julɗo gonɗo ɗo fof ɗum ɗo koko muusi koko metti te ɓuuri in addu fof noon ko oye foore en te ladde nde fof ko soppande duuni noon pullo fotani wiye ko ɗo poɗɗa sabu ɗum ko hunde mettunde neɗɗo fotani ware saka noon joom saare biyeteɗo Touba Guéyeen biyeteɗo Malick Gueye o daro sandarmori daro neɗɗo mbo ware ɗum ina wayno koko jinga si jingol ara joom saare foti nangu neɗɗo udda ɗum e magasin ha birgal ara ƴetta naɓa neɗɗo fotani ware hay tawno ko baɗɗo bone ne o fotani ware saka yimɓe fof ɓe juuɗi birgal na juuɗi ɗum sa a laari in seeɗa ko ɗum jingol noon in wona ko moƴƴi e leñol sabu si in waɗama leñolgal tan ma bone ari leydi e te ɗum noon koko ari ha paari sabu ɗum siɓe daraki he in Bassirou Diomaye Faye kam weeɗa leydi ndi yo o daro hen sa darima hande hakkude Tamba hakkude Kaffrine e Kaolack ko jiita ko hen e séréer egguɗo a anda no in foti saretaji fof ɗum fof ko sereraɓe ɓolɓe in ala
pullo nden noon yoɓe mbaɗ hen juuɗe mumen hande hunde nde ƴellata jungo saabu neɗɗo fof mbo wawi fajan hoore mum saabu sa fajani e sayir tan faja e batin ɗum noon julɗo koko foti ɗum reeno te ɓernde noon si huɓɓi neɗɗo ko kala waɗat ko fotano waɗat ɗum ta noon wo'opi laawol ngol l'islam wi nden noon yon yimɓe ɓe kul Allah ɓe toro Allah yo Allah walluɓe he ɗum in fota ɗo kam laamɗo o ko kam foti toro Allah Allah fonna in ɗo o waɗa hen birgal o waɗa hen mboolem autorité poɗɗo daro sabu ɗum ɗo koko metti kala darɗo e neɗɗo ware kala ɗo yimɓe fof tawano ɗon aɗa andi o wawa warne te ɗum noon ina metti te mamin mbaɗ hen komin gandi de mamin mbaɗ hen doole amen de si Allahu wat présent assalamu aleykum rahmatullah min ko Abdoul Ka mbiyete komin dañɓe probléme ɗeɗo balɗe men samedi min eggu probléme baɗi holɗum komin eggunoɓe ɗo hedde jigis min ndowdi funnange min gari ha min tolni Toubanguel min waɗi daara goto gonɗo ndongoji kaake amen tolni ɗon min tawi mi en gara keeci mi en saritaji min nani heeɓe cowda aynaɓe min porti miɗa puccu donc min puccu ha gari mi taw mi heeɓe darodiri aynaɓe min e probléme woni ɓe mbi won dewɗo ɗon ɓe kaaɓe mum ha soppi ɗon ndongo mbi ɗumen hoɗo o dewɗo ɗo soppi ɗo ndongo mbi mi jiyani ɗum dogi yaahi mbi ɗumen gacce ɗumen ɓe dare ɓe ko aynaɓam ɓe wona hen goppe ɗumen ɓe jaaha ɓe mbimi onon ko polɓe onon pulla ko polla tan kono yo mumen ko on folɓe tan min ɗumen kono minen min coppani min jiyani coppaɗo min jiyani coppoɗo goppe ɓe ko aynaɓam surmi ɗumen ɗon ha aynaɓam ɓe jaahi keddomi mumen ɗon ɓe goni ɗon ha ɓoyi ɓe garti kadi min mbi mumen mumen mbadda ɓe noddi Toubanguel mi yiɗi fulɓe ɓen ɗumen mbaɗa Toubanguel naɓɓen porti ɓe gari ɓe garde ambulance ɓe dotti ɓe mbaɗdi ɓe jotti ɓe mbi amen hoɓe goni mbadda ɓe mbi ɗumen mbadda ɓe dogi ɓe jaahi ɓe ko aynaɓam ɓe keeɓi noon lappa aynaɓam ɓe ngala hen ɓe jiyani coppaɗo ɓe coppani hay goto ɓe mbi heeɓe amen ɗon lappa waɗi woɓɓe seɗɗe woɓɓe mawɓe jaɓɓe amen mumen jooɗi amen ɓe beddi amen nder ambulance ɓe coki toon ɓe dari heeɓe tarto ambulance ha ɓoyi ɓe dofni ambulance ɓe naɓti amen ha saare ɓe noddi police Malem gendarmerie Malem ari ɓe tawi amen ɗon ɓe tawi men udda nder magasin heɓe jaltini amen bo mbi amen ko probléme woni mbinoɓe ɓe de mi taw heeɓe mbadda aynaɓam mbi wo dewɗo ɗo nane subaka soppi ɗon ndongo de minen wona aynaɓe amen coppi ndongo o ko aynaɓe woɓɓe ndewi ɗon ɓe mbi polla rek ɓe paali amen ɓe mbi fulɓe jawta hanti kala dewɗo eggoɗo ma ɗum cuur ɓe jaggi saritaji han ɓe ceeki panuji ɗi bonniɗi saritaji jeego ɓe bonni panuji hedde sappo ɓe bonni ɗo haaɓe mbanno sekkuraji fof ɓe ceekiɗi ha ɗi bonni joni sandarma ɓe jaltini amen ɓe ceeni amen ɓe nawi amen ha galle docteur to yomin tawoy ceengel coppangel ngel min naɓa ngel ɓe hawri noon woɓɓe nani probléme o ɓe gari heeɓe ƴeewoya ɓe kayti amen tayti puccam heɓe dari nden saare heɓe gari heeɓe ƴeewoya hoɗo min goni ɓe naati hôpital o ɓe tawi sandarma heɓe dari seɗɓe heɓe dari sandarma joom saare wiyeteɗo Malick Gueye hoɓe yomin jaltini minen woɓɓe nder woto min lappe oye ari wi ɗumen eko lappan toon ɓe mbaɗani hen lega ɓe mbi ɗum eko takma arga an eko takma arga joom saare Toubanguel wi lappe ɓe arɓe ɓe lappi on baraɗo ɓe lappi ɗum ha ɓe mbawi kam ko miñirama makko waaji goɗɗo ɓe lappi ɗumen ha ɓe leli sandarmaɓe heɓe dari ɓe kori ɗumen hen kori hakkille ɓe mbadde mumen ha ɓe lappe ɓe ha ɓe leli ɓe mbi heeɓe amen jaltina nder oto min ko toon ɓe lappimi ha jungnal ngo way ni o nder oto sandarma ha o fusi ɓe lappi oto ha mo fusi toon sandarma o dogde amen ha yaltina amen saare nde min ɗo winna Malem eyyi